Ramadan, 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 marhaba, ya Ramadan, marhaba, ya Ramadan. Ramadan ndi mwezi umodzi uli wosankhidwa pa miyezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan, tiyeni. Ah, Umu. Naam, mi imam. Waɗu ma hito. Honto jaaja ma woni? Mi sikki mo ko nder suudu makko. Gasi, kono miɗo mari ko mi haalanta on taw. Parce que iɗon anndi, ko woni mawɗo, ko onon hannde woni imaamu diiwal ngal. Wallahi. On faami? Allah waɗi ɗum ɗon. Menen taw ɓeynguure mon nden ko menen ka taw duwa ɗon regilde hakkundeeji amen. Yimɓe ɓen ƴetta exemple e hoore men. On faami? Pour hakkunde an ɗo e jaaja, miɗo faala yo yewtu hakkunde amen moƴƴa. Hara gooto kala no anndi ko honto fewti, gooto kala no anndi ko honɗum duwa waɗde. Min ko ɗum ɗon mi faala. Gasi, an problème an e jaaja ma, miɗo waawi inude, wonaa on ɗum addu ma, na an addi on ɗum. Ɗum fof moɗon, ko min addi on ɗo. Kala wonɗo o e an, ko si on tigi jokkay ko mi waɗi mo ɗuma kon. Ko mi holli on tigi kon. On fof moɗon. Miɗo anndi noon mbiyaɗo on ɗum o yeddaali lan. Kanko men neeɓi di o yeddaali, an kadi arɗo saccoro ɗo a yeddaali. So on faami. So on ari, mi yewta e entre moɗon wonen no wonino ɗen noon. Ko suumaye wonɗe yewde ɗo kadi. Na en ar ɗo worto wardaade. Ɗo heno mi yewtide ma goɗɗi goo, habbo mi nodda mo ara. Fatmata. Fatmata. Naam. E, onon goɗɗo nodda ya ronka. A imam, o jooɗi ɗo? Eyi ɗo. Ko yimɓe, oɗon e jam? Ɓe e jam. Onon immoto wiyata bimbi jokkon. Jam tun, jokkon programme jo. Hay gooto mo hokkita deftere ne darta e bindi mon. Ɗum ufi tun e ɗi cuuɗi mon. Nane aɗo accirno lan ɗo programme goɗɗum ko gollete ko ɗum mi jokkuno. Ko ɗum woni ɗum goɗɗum. Accitan tan. E ala dima. Onon ɗo ɗo ko mi waɗi on hito. Ko fii ko wonɗe yahude kon. Hannde hannde ko mi hooreejo e diiwaan. Onon e hoore mon on anndi. Mi faala fof e ƴettu exemple e meɗen. Hannde si en halfinaama, min mi halfinaama e parti diina on, min fof meɗen koye walla. Min tun mi waawata laɓɓinde hoore am. Ko enen fof waawata wallirde. Kono so tawii mi jokkii diina Islam on, onon ɗo iwtiri ɓaawo ɗo waɗde goɗɗi goo, welata hay gooto. Ɗum ko parti ma an e miñan ma ɗo. Si on faami. Ɗiɗo on ɗo, on ɗiɗon no. Nani ay koso koso e entre moɗon, ɗum fota. Ɗum san, ko suumaye wonna e heede. Hannde hannde, so tawii ono nawni, an ɗa selli, hay so tawii ka waɗno golle ɗen, hannde wakkilo waɗa golle ɗen. Ɗum ɗon bonnanta, kan kadi o sisi ko kanko. Hannde o ko miñan ma nde, ka jaaja makko. Si on faami, kono ñande o ñande sono ko e welata lan. Ɗo noon, acci hakke yaafo ɗon seeɗa. Mi haala. Donc, ko kanko inni on menen ɗiɗo men weldaani ni? Gooto inna o welda. O wi'a lan ɗum, a inna lan ɗum. Kono, hiɗa anndi ɓeynguure sino wondi. Hettela. On anndi jombuɗon lan heɓi duuɓi bi jombuɗon lan. Miɗo marani on ɗo ɓiɓɓe. O ko heccanki jombuɗon mo adduɗon ɗo. Hari koso koso fuu so alaa hakkunde men. Wallahi. Donc so hewti hannde, on naadi koso koso goɗɗo ngo fii entre amen menen ɗiɗo wo meɗen haɓude. Hara ko on hettike mo kanko ko woni wowlude ko. Hino mo ɗo kanko Ummu ko jooɗi. Min mi nulataa mo haa o jaɓa parce que Ummu ko waasuɗo niide. Mi nulataa mo haa o jaɓa. On faami? Ko mi inni mo yo gollu ɗo, ko mi inni mo yo waɗu. Ko waynatammi kanko hinaa min addi mo nder ɗo. Mi sikki le, ko enen duwa, ko minen duwa yewtindirande, faamondira nder ɗam. Mais so tawi o jaɓaali ɗum ɗon, ko ɗum mi watta, mi homba e hunduko am o fata. Parce que min ɓiɓɓe am ɓe mi yiɗaa ɓe hutoola. Anndi na innugol ko yawre on fof mo min banniri on. Mi sikki on fof ko min addi on ka. Bien sûr, si tawi nden ma si a haala ko wonɗaa mo e nulde ko fof ko avenir makko woni wade avenir ma, an ka an joyi ɗum. Si tawi o waɗaali, ɗa waawi waɗde mala jooma mo waɗa ka. Mais jara heɗo immoy ɗon sonka, ko arana wonana. Mais hannde min sonkaani de. A waɗa ɗo yewte. Imam, acci hakke mi jaɓana. O ko an anndi piiji ko o nelata lan ko, ko anndanɗaa hoore ma ko yawre o nelirta lan ɗum. Jooni menen ɗiɗo ko men siina. Ko men siina, ko men siina, kanko ko ɗum o jogori lan, ko men siina. Sina ɗum paykoy koy no ɗo, ay ƴoogu ndiyan layɓu miran jeen, ko ɓiɓɓe ɓe, paykoy koy duwa waɗde ɗum non. Si o neli lan ɗum non, haray ko ɓay woni lan jaɓande mo piiji ɗin fof, ko yawagol lan o faala. Ko honno mi nani o wallindir? Kanko ko ɗum woni o faalano mi innayno hannde Ummu defu, janngo Fatimata defu ka, kono min yo wallindir. Ko ɗo Allah hokkinini paykoy, ko ɗo wata wallitaade. Ndikkanami si ko ɗum ɗon, mo kala e amen géra tuuruji mum ɗin. Allah nananta lan ɗum. Min ko ɗum ɗon ɓurani. Ko diiwal ɗo Allah nananta lan ɗum ɗon ɗo. Ko defata ko ñaamotaako, no metti cep. On aroy son ɗum ɗon noon mettitinan min. Waɗo doy. Yo mi yeeto goɗɗum. On anndi ñande o defi, o moƴƴinana on plat mon préféré on feere. Mettitila yo min sendu fayande, o defa feere, mi defa feere. Ɗum ɗo nanata ko suumayro. Ko galle imam o ɗo. Awa ɗon, awa donc min hina min wowli. Fatmata. En neeɓidi hari haa hannde haala naataali hakkunde men. Mais fii oɗo, fii oɗo wadda en. A nanay lan. Woni lekkol ngol an. Oɗo kay woni lekkol ngol an. Koye suumaye wona. Koye koso koso e mon ɗo mi welata lan. Mi faala yon ɓeydu ko defetee kon. Ɓaala dépense no woodi. Defon buy. Jama o mottontaama ko wiide ɗum ɗo ɓanne. Sadaka on, ɗum ɗo ɓurta yanñingol tun famille on ga. Allah waɗa barke e mooɗon on fof mooɗon. Kala nananoɗo an, ta Allah haani on fof mooɗon. Si on faami. Wakkile ko an defata on fof wallindira, to inno o tuuro, o tuuro. Accu on ayi hoore, o ko jaajamaani. So inni ɗa waɗu goɗɗi goo, ɗa duwa waɗde. An kadi si a heɓi, hannde si a heɓi programme goɗɗungol, so a inni jaaja waɗana ɗum ɗo, mo duwa waɗugol. O watta kanko. Kono on duwa ko argol ɗo sonkon ɗuma. So waɗaali nulu ɓiɗɗo makko on waɗa. Et puis hanki wona hari meɗen duwa yawgol janngugol. Min mo mi yawma e janngoya. O inni wo kanko na fii ɗum addi mo ko nder galle ɗo. Kene mi janngaali ko mawɓe am ɓe. Ko an tindintana mi janngo. Min ko mi jannguɗo han jippini ko mawɓe am ɓe. Na an tindintana mi janngo. Anndi koye woni nan ɗo yo ndartu. Ɓe rewɓe quartier on ɗo fof. Fof no janngude. Ƴettugol exemple e mooɗon. Hannde sa fonti deftere a janngude, ono fonti deftere janngude, a sikkude ɓeyngu salli malla ɓeyngu chef de quartier on arta yiyan ɗo welto e fii non. Ɓe ara kamɓe kadi ɓe fonta defte maɓɓe ɓe jannga. Hannde onon ɗo hiɗon duwa dartingo payko, kala payko wonkun e nder hoɗo ngon ɗo. Min o wi lan o janngata. Mi naɓi mo hay ka naaduno ɗo mi jannde nde, ɗum ɗon ko min, o wi o janngata. Min ƴetti sarde mum. Ko min ƴetti sarde mum. Mi sikku eno mo tufi hay kene makko ɗe. Ɗum ɗon ta haaju ma wonu e ɗum. On yii non ko waddata men kon. Ko kanko woni wadde ɓiɓɓe makko ɓen yawola. On yii ko waddata men kon, haalane mo goonga nani. Min ko onon addi lan ɗo, wata lan jonnude ordre e fus ko mi watta. Fatmata. Ala on droit jonnugol lan. Oɗen fota ter ɓe jooɗanɗa ko ɓe mi jooɗani. On jombaali. Ummu. On jombi non jooni. Ummu. No si lan faala ko pantalon mi attoto har manana, parce que ko moodi am mi woni. A fina ha faama, anda ko fewndi. Ko non kadi Imam acce mi haala fii Allah, parce que o ƴawni lan ɓernde. Mo fina faama, ko non anndinta ko fewndi ko aduna ɗo. Haalne mo dey, ko kanko woni wadde ɓiɓɓe makko ɓen yawola. Haalne mo ko nanta, min na kanko jombi lan. Ummu. Imam. He, Sali. Eyi, daga sokaaki. Salamu aleykum. Ɗawide sa ko Sali jaka ɗum. Mi konki haa mi ronki. Wallahi. Ɗon anndi ɗon mari bareeru ka nder kuur ɗo. Ye. Daga ko ngal arɗa. Mi yaali, mi yiyaali on ka yaasi. A wayraama yiyeede. Awo, ŋappa o, o way mo heewi yiide. Ɗum suuɗi tun e nder saare. Ŋappa no hayli, ŋappa no hayli. Miɗa bibimbi ko menen ŋardayno ɗo. Mi aru ko Carrefour ɗa taƴitugol gila 9 heures lan ɗon, imaamu. Imaamu, miɗo yi'i hannde remorque an no feƴƴa, imaamu. Ramadan, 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 marhaba, ya Ramadan, marhaba, ya Ramadan. Ramadan ni mwezi umodzi uliwosankhidwa pa myezi yonse, muli zokoma mu Ramadan.